Ko mi reedujo. Baaben ko mi reedujo mo 1 jour et demi. Ko mi reedujo baaben. Ko mi reedujo mo ñallal et demi. Ko mi reedujo. Baaben ko mi reedujo mo ñallal. Mi reedi. Ɗo ko ko haalduɗen ko. O yahay ma o yahay. No, o yaha ɗiɗi yahata. Lutti ara, lutti ara koye sengo ma. Ko Allah waɗi ko yaami. Ɓe miro. Ɗo ko ɗo men juula. Eyyi. E baaben on maƴiniran kadi baaben la weelaare heege ngen no walti. E baaben. A yiiɓe. Mi yiiɓe baaben. Awa, a jombaama. Imma. Baaben mi jombaama. Baaben a peta kono mi jombirde. A jombaama, a bonni dewle haala ni la mettude. Jooni noon hannde mi tawata mi hollude a jombaama. Lan faalago jombere baaben kono yewten doucement. Kere miɗo waawi jombere ara wonnal. Mi wowlata hannde kadi ɓayɗa hannde ko wowla o ko problème. Mi jombaama kono tiggaare fawande lande. Kere mi fawaama tiggaare baaben. Ko fawede tigga. Tiggaaji jelu fawaɗa. A fawaama tiggaaji jelu fawaɗa. Ɓiɗɗo o mi fawaama kono noon laataaki ka. Awa, ɗo noon laati ka, dada ala ka fawede, noon laati. Min moom yawan to baaben. Baaben mi hiɗa, mi faalaaka mi yal sagata o. Baaben mi faalaaka sagata o. On nu baaben. Addi, addi, addi ɗo. E kon, baaben. Nangu ɗon, nangu. Hannde a yahay goy ma. Mi yaata, mi yaata. Mi jombetaake. Mi jombetaake. Nangu koɗɗe moƴƴa, haɓɓu ɗon. Baaben mi jombetaake. Mi jombetaake, baaben mi dampayo. Baaben, baaben, baaben on a ɓayla. Baaben mi yaata. Mi faalaaka gorko baaben. Baaben, baaben. An mi haari ɗi e ma def. Waɗe ɓe taw nga. Baaben, baaben, baaben a perata lande ko nun taw. Mi faalaaka sagata mi yaali mo. Mi okkitiri. Baaben. Ko mi reedujo. Baaben ko mi reedujo mo 1 jour et demi. Ko mi reedujo baaben. Ko mi reedujo mo ñallal et demi. Ko mi reedujo. Baaben ko mi reedujo mo ñallal. Mi reedi, mi reedi. Kono ngani so jomba reedujo, mi reedi. Ko mi reedujo mo 1 jour et demi. E ino reedu hakkunde no njandi. E ino boobo no wolde toon kulum, kulum, kulum. Ko mi reedujo. So jombila. Min tawi mo waali, parce que o min wowa tawde mo ɗaani. Ko mi reedujo. Ya way mo golla. Minen min suusata na jombude reedu. Ko mi reedujo. Reedujo. Reedujo la wakkili, no reeduyagal mi wakkili. Ko mi reedujo mo ñallal et demi. Ar timmal taw balɗe ɗiɗi, ko mi reedujo mo 1 jour et demi, baaben. Ko mi reedujo. So jomba e reedujo naɓo naɓeela. Reedu, ino hooli reedujo ñallal et demi, yo ɗum lebbi ɗiɗi ma lebbi tati. Ko ñallal et demi. Ko mi reedujo baaben. Baaben ko mi reedujo mo, ko mi reedujo taaniraawo mon. Ɓay onon kadi ko ɗum waɗɗon. O, wona menen. Ko mi reedujo. Si tawi on jombay lan naɓon, ko mi reedujo mo 1 jour et demi. Mi reedujo baaben, mi reedi. Baaben mi reedi. Mi reedi. Ɓe yeeyi baaben. Baaben ko mi reedujo. Ɓe yeeyi. Mi reeda ñallal ko bonnugo dewgal. Mi reeda. Kombere. Baaben, abbe tum, abbe tum, baaben, abbe lan, baaben. Kombere ɗum. Hay gooto, hay gooto. Mi reeda ñallal e battete visité la. Addoye test de grossesse yo. Mi reeda baaben. Kono no ini la faale du gal mi okkitiri. Ko ɓay mi faalaaka la faala bonde dewgal ngal, mi faalaaka ɓeeɗo. Mi yaali gorko. Baaben. An mi warte koy. An mi warte. Ley miro, hey, hey. Andi a feeta. Hey. Mi feeta. An ko honno waɗɗan? Mi yal mi faala.